Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to Ɓoggere, Kore, Lumbela, Kawela, ko on waktu yoni ha to Ajibali, Kame Yaare Law, ha to Nammarela ne jeeya e gardidi kabruji men, to diwana Nammarela Kame Ɓoggere, ko cummusɗo waɗi toon ha yimɓe tato nayo mbasi hen pittali mumen, jawdi hewndi sumi hen. Ma en ketto hen, musidɗo meɗen Abou Tamboura, to leydi Mauritanie, ɗiɗo ha tato woni biftaɓe gila ñande altina woɗɗani kerol hakkude leydi Mauritanie, kam e leydi Mali, kene wona 15 kilométre to leydi Mali. Caggal nde laamu ngu holliti, wonande kuddata, gonnoɗo e wadde leydi ndi, ɓe kolliti ɓe nangui woni officier ji aɓe jokki, loskoji mabɓe to leydi Guinée, Guinée Conakry, procureur gumminɗo haala yidde rewindade, ɗereji lebte kam e wargoji e laamu Alpha Condé darni hanki catala loskoji, yo waɗe e ɓen 26 to Côte d'Ivoire, 50 koninke heeɓi araray mo set yawo, ngam yaade toon to Guinée, Bissau, kabruji men, manawen ha to Burkina Faso, Nigeria, Tchad, Ghana, Somali, ha to Togo, ma en jaha toon to Maroc, kam e Njolam, Njaberi kala. Musidɓe tedduɓe, woto goɗɗe joni, jañoɗen. Kala rafi mo Allah addi ene jogi kene safra ɗum. Kala rafi ene jogi cafro ɗum. An ganduɗo e rafi ma, donkuɗo heɓde hen safara ha no hannirta ni. An dankuɗo famde ɓandu mum, kinɗo musalla walla rafi ne soomi e nder ɓandu mum, wat feere jokkodira e Ceerno Djiby Sy joni joni, jiɗɗa hoore ma. Ceerno Djiby Sy ko gandu bindi jaadinde ɓalawal e danwal kala laaɓaɗo leɗɗe, safriyanke safruji fina tawa. Ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol. Ceerno Djiby Sy ene safra dendagal rafiji worɓe. Omo jogui leɗɗe, so fewninima hen payande ɗiɗi ha payande tati, dendagal to rafi ma yara to banggue goragu, ma yiito hoore ma goragu ma arta ha e cagatagal ma. Ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati, hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe fodde 14 rafi ne yalta e ma ha laaɓa. Fannu goɗɗo o ko fodde 19 rafi ne yalta e ma ha laaɓa. Fannu keso mo yiiti joni waddate koye gawri samme walla gawri ndemiri. So tawi a hutorima ɗum ma fodde 100 rafi ne yalta e ma ha laaɓa. Ceerno Djiby Sy ko laamɗo reedu malaɗo woni, so yannama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗo a yoɓani so wona wonduɓe e rafiji ɗiɗi mo seyɗineji mbahliti hoore mum walla jano barugal. Ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula, ɓeydoje arsigaji, bonnoji dabaruji. Ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe sowade wonduɓe kiste fibrom dogam sitta, rewɓe dartoraɓe e rewɓe ɓe dorottaki kala. Ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓe rewɓe sottoraɓe dewle. Ceerno Djiby Sy ene wiya an jiɗɗo waɗanede listihar ko inde ma, inde nene ma ɗaccata to mbawɗa wonde e leydi kala o haalan ma ha cikka nder ɓernde ma woni. So tawi ko wonɓe Amérique, wonɓe Europe ko 2000 CFA woni ko ƴeewirta. So tawi ko wonɓe leydi Mali, leydi Sénégal e zone franc kala ɓen ko 400 mbuuɗu woni 2000 francs CFA. So tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko 1000 CFA walla carte de crédit, o yiila o haala ko wone ma ha mbiya yoni. Ceerno Djiby Sy ne andina dendagal killineɓe mum, omo tawe oɗo saaha joni to base makko to Djoum, numéro makko téléphone ko 78 163 24 82. So tawi ko numéro makko WhatsApp, ko numéro makko leydi Mauritanie ko 47 22 80 84. Base makko gonɗo to nettit kadi ene liggo ha no hannirta ni, ene tawe ɗon miñi ko biyeteɗo Alassane Sy, numéro mum ko 32 62 04 99. Ceerno Djiby Sy ko mo Allah luɓiri gandal laaɓde reedu malaɗo woni e mbadden dando faade makko. Kala rafi mo jiiɗa e aduna he, Allah ne tagi lekki ke ene safra ɗum. Gorel teya ko haako moƴƴo, iwru ko en tokkore di nooro, ari ko wallude en e safrude en haa moni kala yiito hen hoore muɗuma. Gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam, ala effet, a wulna ndiyam ma haa wula, ngitta hen ko jamireɗa, mbaɗa hen, aɗa yara, aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. Gorel teya ene yawrani on neɗɗo mo ƴiƴe mum dogata e ɗaɗi mum, jogiiɗo cardiaque, jogiiɗo tension, kono ne kadi mo nangata taare, caɗele ngorago, ɓandu jaaɗoro, ɓandu wuloro, mo ganduɗa tuƴiɗo koyɗi musoje, koppi musoji. Gorel teya ko kayisaji mawɗi coomi e muɗum, a yarat tan, aɗa yiya aɗa ñoŋto gila e ɗaɗi maɗa, ha watta dogde e ƴiƴam ma kala. Sa yiɗi hebde hen ko laaɓi, janggana hoore maɗa ko jangta e Gorel Teya, jahata koto site mabɓe internet, mbatta ko www.gorelteya.com. Sa yiɗi hebde tonggode, jokkodira e jomumen, beele mbawa hebde Gorel Teya. Mamadou Ngaïda to leydi Sénégal, 00221 77 128 23 46. Walla Boy Niass to leydi Mauritanie, 00222 47 85 20 96. Walla to leydi Côte d'Ivoire, Hamidou Ba, 00225 01 53 11 51 54. Walla so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa, Abou Sow Kawral Fouta Business, +347 701 56 77. Walla so tawi koto leydi France, Harouna Ngaïda, mbatta ko +336 50 99 64 43, 06 50 99 64 43. Musidɓe tedduɓe, cafroɗen, cafroɗen Gorel Teya. Kettude kabaruji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe, jaslaari walla mbiyana jaslaari 18 duƴala hitande 2022 yonti kumpital mene ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sara, gorko mo Ndulmaji Dembe to Weltare TV, ha mbawon yebde kabaruji mon, kame gueɗe mon juɓɓuɗe kala to lewre mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba, gorko mo Lukseyba, gorgola kabaruji men e ɗemgal Pulaar, jeheten ko ha toon to Nammarela, taw yen toon musidɗo meɗen Abou Mamadou Tamboura, haalirde Nammarela, artana men ko fate banggue oɗo hen cum musɗo hanki, baɗɗo ñalawma hande, gasoyɗo hanki jamma, taw kadi ko cumo ko bonɗo, ko musɗo no fewi, dañi pittali keddiɗi hen, dañi kadi daabeje, keddiɗi hen no fewi. Abou Mamadou Tamboura to Nammarela. Eyi, ceerno Abdoulaye Sarr, Allah jarama, jarama. O ko musidɗo ma Abou Mamadou Tamboura, ga e Nammarel. Eyi, cumu ngu de waɗi koto nokku mo njaaɗen haa njettiɗen o, ɗo sankiɓe ɓe ngoni ɗo, ko koreji meɗen, ko bandiraɓe men. Sankiɓe ɓe fof presque ko bandiraɓe men. No wayno ngon wuro wiyete ko Lumbel. Gure noon nan ɗon, ko majjani tan, gure fulɓe no mbayata. No waɗi wuro wongo kadi no wiye Kawel. No waɗi forage, jokkiɗo e forage Aaj Baali, on wiyete ko Kore. Cumu ngu wonande forage uji mawɗi laaɓtuɗi ganndaɗi, ɗi ngannduɗaa ko hakkunde mumen cumu ngu waɗi ko forage Aaj Baali, woni ko baŋnge rewo, koye nder commune mo Doɗel. Forage goɗɗo o ko forage Yaare Law, on woni ko worgo, ko funnaange Nammarel heedi, on noon ko e nder commune mo Dumga Law, woni forage Yaare Law o. Ko hakkundere he, ko heen cumu ngu waɗi. Cumu ngu noon, en keɓaani haqiiqa kono wiyaama ngu ummi koto wiyetee Ɓoggere. Ɓe mbi ko debbo goto cagginannoɗo, ko toon cumu ngu ummori. Ari noon ha yetti ɗo ɗo Lumbel, ɗon kam ko diwan meɗen. Ɗon noon, sankiɓe ɓe ɗon, ina wayno hen goto ni ko ɗo e galleji meɗen Nammarel o nehano, woni debbo biyeteɗo o Fatimata Mamadou Sow. Ne gasa o foti dañde duuɓi 30. Kanko sankodi e ɓinngel makko ngel o wambuno ina wiye Ramata. Ene gasa tawa ngel dañi duuɓi 2. Eyi. Ene gasa tawa ngel dañi duuɓi 2. E nder hen noon won koddijo makko mbo hoddi e nder galle, en mbawi wiide joom galle makko cawndiɗo jaanoɗo faaboyade mbo. Ene wiye Abou Alassane Sow, on ne kadi sankima hen. Eyi, e baaɗi gilam gongel, ina wiye Oumar Amadou Balala Ba, ina yara e duuɓi 17, ngel ko baaɗi gilam, ngel ne kadi ne sankima hen. Eyi, ngel ne kadi ne sankima hen. Joom galle makko noon, kanko Fatimata Mamadou Sow, joom galle makko kañum ne sumi hen cuumu musɗo e oɗo saaha omon toon to hôpital mo Njum. Eyi, gendarmerie noon ari waɗi constat muɗum. To batte jawdi, ko keɓɗen yirude gite men fodde ndammiri 17, sabu wonɗo njahata tawa 10, njahaɗa tawa 5, njahaɗa tawa 3. Mi sari tan ni, ene gasa ɓuri ɗon, sabu won ken njiyani. Ndammiri tawɗen ɗi e galle he ina cumi, cuwa mayde, ne wawi mi nelduma photo ji mum walla vidéo ji mum. Ɗin nan cumi, cuwa mayde, kono eɗen gandi kam, pour ɗi nguura weɓata. Eyi, ko hono ni ɗum sifori, cumu ngu waɗi ko hanki hedde 1 heure faade 2 heures, hanki fayi jamma. Cumu ngu e saha mo waɗi o, ñippude ɗum wona ko weɓata, newata ko ni, hakkille ni fotano miijade wiide ina ñippoye ɗum, tawde ko wiide ne ñippere jungo walla ko nandi hen. Sabu eɗen gandi ñalawma hanki o, météo hollitino en ngule kiɗo tolnoto, département Podor 44, 45, département Matam ko noon 44, 45, département Linguère 46, nguleki koye nder yolde nde ɗo hunde nde waɗi. So yanti e nguleki jeyngol, ɗum hay sinno tawi a sumani hen dekkade kinɗon nguleki tan wona ko weeɓi. Kanko debbo o noon ko ƴogoynoɗo, ko ƴogoynoɗo, omo arta. Cumu ngu noon heedimo hakkunde makko e wuro. Eyi, omo wonduno e sukaaɓe tato. Hen ɗiɗo ndogi, e ɓoccitimbo ndogi, Allah walli ɗumen ndaɗi. Ngela noon ko kanko wambuno ɗum, ko ngel kanko e maggel cankodi. Ko hunde musde, ko golle Allah, golle jaɓeteɗe. Ko hono ni, hunde woori. Ceerno Abdoulaye Sarr. Dendagal Sénégal naaɓe, dendagal Fulɓe kala, Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, fedde heblo sukaaɓe Afrique, eɗen nelda duwaw an Abou Mamadou Tamboura, nde jettinanta en duwaw dendagal koreji wonɓe toon kala, kamɓe ustiɓe hen ɓe, nde jomiraɗo ɓeydata njurum mum e maɓɓe, gañiɓe kadi nde jomiraɗo ɓeydanta ɓe cellala. Cummoji ɗi ko cummoji musti no fewi, saabu ngule kini heewi 45 ha 46 ha 47 degré. Eɗen gandi ko hunde mawde no fewi, yanta kadi wonda e keneli e nangue hoore kelewte ne diƴƴe gona kewɗe no fewi. Eɗen gandi ko caɗele mawɗe no fewi, kona ɗum ko noon préfet mo Podor, kono ne kadi gendarmerie kamɓe sapeur pompier kala a jehino toon a gila ñalawma a hanki o. Kabruji menen ɗemgal Pulaar keddana joni koto Sénégal, gartaten koye hoorejo leydi ndi Macky Sall holliti e nder ɓattaki mum wondude e fettiyanke, football mo leydi Sénégal woni Idrissa Gana Gueye mo ganduɗa wonande jayndeli leydi France kewɗi ñiŋi wonande ko waɗi ko, kono kadi ɓiɓɓe Sénégal naaɓe yontaɓe darima no fewi ngam oɗo saaha yogay Afrique naaɓe kañumen ne hollirde ene gondi e makko e ko waɗi ko, koni tigi neɗɗo foti wadde e gurdam mum wona tan ngam haalis ko jiɗɗa kala jeeya diine ma, kono kanko o yeyani diine makko ni neɗɗagu makko, ɗum ko caggal aset jawtuɗo hen o, kanko Idrissa Gana Gueye fettiyanke football ngana nde o sali ɓornade maillot mo équipe makko woni Paris, ngam ene kippodiranno e équipe goɗɗo. Ɗum noon ko ɓen caggal nde mbatti mayo o wonande numéro uji ɗi, taw ko Araray mo arc-en-ciel, Araray mo timtimol, ɗum noon ko mawninde on ñalawma, wonande ɓen wiyeteɓe gogati, gorkati debatti en, ngam teddinde ɓe. Kanko o holliti, neɗɗagu makko ene haɗimo ɗeɗon gueɗe. Ko wona ɗum ko mawɗo leydi Sénégal bismima hanki hoorejo leydi, Kavir Diena, taw koye leydi Sénégal woni José Mario, jillu mum, José Maria, jillu mum e nder leydi Sénégal. Ɗum ko ñalawma hanki o ngam ɓeydude cehilagal kame gilli e golle hakkunde leydi Sénégal kame Kaver. O holliti leydi Sénégal e Kaver ko leydi ngotiri, jillu makko jillu golle e ɓeydugol ɗen gueɗe ko fate banggue ɓen catal daringal haɓade kala ko fate accident ji e nder leydi Sénégal. Ɓe kolliti maɓe gummin campagne hirjino e jertino ha tentinone e oɗo henna dumunna teskede wonande accident ji ene ɓeydi e nder leydi ndi no fewi. O holliti ngal moɓodiral ma ngal waɗ ñande 23, nduɗo henna lewru men ndu gonɗen toon to Grand Théâtre mo Dakar, ngam on saaha ma tawtore jagorɗo yagara, boli less kame jagorɗo gueɗe nder leydi, jaccingol laamu, jagorɗo ñawoje kame halifaɓe, aada kame diine e autorité ji kala, ngam on saaha wadde ñalawma findino yimɓeɓe ko fate banggue ɗiɗo henna accident ji kewɗi no fewi tambiɓe catala taw haɓade mbuñari woni OFNAC e gardugol Seynabou Ndiaye Diakhaté caggal nde ɓe joƴƴini ɗereji ɗin ɗi ɓe bittuno duuɓi tati hitande 2021, hitande 2019, hitande 2021, 22 kala ɓe tottiri ɗum mawɗo leydi ndi gila e société ji kame usine ha e gollorɗe jagorɗe kala mawɗo leydi ndi heeɓi. Kono kadi wonko winda hen ko heewi, ko heewi ɓen dirtinɓe yoga e ngaaluji ɓe ndewnani, golle men ɗo foti rewde. Kanko on gardiɗo catal OFNAC o holliti o waɗi golle makko o totti mawɗo leydi ndi oɗo saaha ko procureur foti, wadde hen ñawore mum kanko kala ko fati e banggue, responsabilité makko o itti ha laaɓi ala kala hande o ko hedditi e junggo makko yaadu to Makkatul Mukarrama hikka oɗo saaha laana gadiga iwata e leydi Sénégal to Bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne ko 20 lewru juin woni tan ɗo e lewru, kene fotto wonde 5822 neɗɗo, ma waw, yaade toon, gartaten koye ñawore Barthélémy Dias wonno ko subaka hande o, o fonno andude no foti wo taƴante. Ɗum noon dirtinama ha 21 lewru septembre hitande 2022, kono o yeehi toon omo yaade sukaɓe yonɓe fewi kame e auto ji makko kala. Procureur de la République woni Fatou Oumar Ndiaye yidde mum ko yo taƴane duuɓi 5 e kaso siftinde on kanko on Barthélémy o tuuma koye wargoji taw kadi koye piile e lepte kala on biyeteɗo Ndiaga Diouf woni mo tuuma mo felli ɗum ha yalti aduna kadi e jogade mo armée taw kadi ganduɗa oɗon armée o alda e yamirore ha hande jibinde weddo koko ɓuuri artude nder leydi Sénégal caggal Dalifort e Bargny yitama cukalel gongel tigguyel ene jibinani wedda to Kermassar taw kadi koye Sara Fos ɗon noon ko ñande, ɗum noon ko waɗi ko sanga midi caggal nde sapeur pompier ari caggal noon gendarmerie mo Kermassar wawi arde, galle gonɗo ɗon ɗo Fos o, ɗo Fos ɗo ɓinguel ngel wedda e Fos ɗo ne waɗi ɗon rewɓe jeegomo kamɓe kala ɓe nawa ngam labsindede ko debbo goto tawani jibini ko ɓooyani on saaha noon oɗo ene tawa e juuɗe ɓen a dadiɓe. Jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon Amadou Isaka Kebe. Amadou Isaka Kebe, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleyka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sar Abra Sar, kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor e département Ziguinchor. Hande jeheten ko département Bignona, holko kewi toon? Atam Badji, kanko ardi sukaɓe département Bignona. Kamɓe fof ɓe kawri e weltare, e weltanade APR Yakar. Maire Sindian Asman Badji, kanko woni liste national garawanijo. Kamɓe fof eɓe belti hen, kamɓe fof ɓe kawri hen. E weltade, e weltanade président de la République e APR Yakar. Kamɓe fof ɓe mbi ma Macky inchallah dañ ndam, ma o dañ ndam ko ɓe jiiɗi ko, ma ɓe dañ majorité to assemblée. So en jawti ɗiɗo kabaruji, njehen to to Djibélor, holko kewi toon hanki? Gouverneur Diédhiou Diouf, gouverneur Ziguinchor, kanko e maire Niaguis Victor Ndeye, o ko debbo, kañum woni ɗon maire. Ɓe kawri to Djibélor, département Niaguis. Holko ɓe kawri pour yaltinde minuji baɗaɗi e nder département Niaguis e Djibélor? Pour ittude minuji ɗi kamɓe e armée ɗe ɓe kawri toon hanki. Ɗum noon woni weltare département o, woni weltare Djibélor e ko taari Djibélor. Eɗen gandi préfet Ziguinchor hakkunde makko e maire Ousmane Sonko, tekkere ina luuɓa hakkunde maɓɓe, hakkunde maɓɓe hande welani. Holko addi ɗum? Ko monsieur maire Ousmane Sonko woni ittude inɗe iniranoɗe Français. Ina lomtina ɗo inɗe ɗe wela. O wimo ɗum ɗon wona droit gilo ari kanko oɗo maire ina wayno ala ko disnoto préfet. O fina tan o waɗa. Kanko ne monsieur maire o namdama ko haade mo disnade, o wi kanko o disnotako. Kanko o waɗat tan. Ɗum noon ina wayno maire jaltuɗo Ablaye Baldé haalanino gila premier, wimo kala kaɗa wawi wadde ma disnoɗa préfet nde wawa wonde. Préfet o noon wi ƴetti décision mum ko timmude. Ine aritamo e ɗeɗo gueɗe, kanko noon o wi hay goto wawa aridemo e ɗeɗo gueɗe. Ma o sansu inɗe école aji ɗi, o sansa inɗe rond-point ngaji ɗi, o sansa dennagal kadi e leeɗe ɗe inɗe iniraɗe ɗe o wela fof ko nden o waɗata. Ɗum noon Weltare TV, musidɗo mon Ahmad Isaka Kebe, gorko mo Mboto joni on ɗo Ziguinchor e radio Zig FM. Yo Allah hokku en walde jam. Amadou Isaka Kebe, Ziguinchor, waɗɗani leydi Gambi, gartaten to leydi Gambi koye jillu jagorɗo hakkunde leyɗele mo leydi Gambi woni Mamadou Tangara, jillu makko to Rabat hakkunde makko e Nasser Bourita woni jagorɗo mo leydi Maroc, jonde hakkunde mabɓe kaldigal jokkodiral hakkunde leydi Gambi kame leydi Maroc, jillu cehilagal kame golle kala, kanko on jagorɗo mo leydi Gambi o holliti ɓoyata maɓe mbad jonde to Banjul ngam wadde créé jonde hakkunde leydi Maroc kam e leydi Gambi. Sen giwi to leydi Gambi caggal Sénégal, paɗen ko toon to leydi Mauritanie. To Mauritanie no holliri jayde Sahara Media gila ñande altine nde tato Mauritanie naaɓe, biftama kerol leydi Mauritanie kame Maroc, ɗum noon kene fotto wonde 15 kilométre, taw koye nguron tokoson gonkon ɗon ko ɗon sagataɓe tato bifta, ɓen biftaɓe noon kamɓe kala koye nder galle goto, kono inde mabɓe cowtaka taw rokki ɗum ko jayde Sahara Media to leydi Mauritanie. Keddorɗen so tawi darde ɓeydaki walla ni so tawi kadi ngalu ɓeydaki e haɓade ɗomka so renaki Nouakchott ma natan ɗomka ɗo e dumunnaji garoyoji. Ɗum ko caggal ñalawma hanki o, kanko on jagorɗo, faggudu woni jagorɗo économie nde o dari e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe. Ɓe dañi yewti toon toɓɓe jaaƴe no fewi, o dañi artu noon laamu ngu waɗi peeje mawɗe no fewi, ko noon ne kadi yaltini ngaluji mawɗi ngam oɗo saaha rokkude Nouakchott ha e nder leydi ndi kala diƴƴe timmuɗe, taw kadi ko diƴƴe moƴƴe labtuɗe belɗe yarde. Ko noon ha oɗo saaha mo gonɗen capital Mauritanie woni Nouakchott ene jogui caɗele ndiyam ɗon ɗo yoga e leeɗe hande ne jooɗo ñalawma kurɗe taw robiñ mumen hay wadere simtani tene ɗon ɗo nguleki ɓuuri a sattude ɗo. Hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani joɗodima e on gonnoɗo candidat hitande 2019 woni biyeteɗo Sidi Mohamed woni Sidi Mohamed Wuldu Boubacar. Ɓe dañi joɗorade ngam yewtidde toɓɓe jaajɗe no fewi ko fate banggue dawrugol kame golle a leydi ndi kene fota wonde waktuji jonɗi no fewi to galle a lamorgo to jokkodiral a Mauritanie hakkude mum e expert mo loni, taw ko expert keɗanɗo to banggue jawdi daridi a jonde gila tan ñande altina nde. Nden jonde noon ko yurnitade ko fate banggue limore daabeje ɗe leydi Mauritanie, gila e beyi, baali, geloɗi, kono ne kadi nayyi kala, beele ande oɗo saaha Ngalu to banggue daabeje woni koye daabeje ɗe leydi Mauritanie hono foti tolni gam teskede e kala hitande so yeehi ha yoro ngo waɗi walla ceeɗu ngu woɗɗi, alay saago daabeje ɗe dañane ñamde timmude no fewi. Ɗum noon ene moƴƴi daabeje ɗe kala limte ande no ɗe poti. Ha joni keddoɗen gartaten koye ɗomka to wuuro Alega yogay leeɗe ene jooɗo ñalawma kurɗo walla balɗe ɗiɗi keɓani ndiyam. Oɗo saaha nguleyki no way ɓurtude ɓe erima laamu ngu. Ha joni ko fate banggue société dokkirowo ndiyam ala kala ko hollitiɓe ko jeeyi sababu ngakkugol ɗeɗo henna diƴƴe ɓe erima laamu ngu. So tawi tan ala peeje ƴettade ko ɓuuri yawde ene gasa ma rokkuɓe caɗele caggal ki nguleyki a ñallat a lotaki tene kadi daña ko jarɗa ko caɗele mawɗe no fewi jogade haalis sodoyde butelaji jeeyeteɗi e boutique aji wonata hunde newinde no fewi. Hujji kintoɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Abdel Aziz hedanɓe ɗum ɓe bindi ɓattake faade jagorɗo ñawoje mo leydi Turki. Ɗum ko caggal jillu sete ñawoɓe ɓe Mauritanie naɓe yontere yawtunde iwɓe to lamorgo leydi Mauritanie jaɓani toon to Turki ngam loskoyde ko faade banggue ngaluji tuumaɗi wonande gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ne suuɗi ɗumen toon. Ɓe kolliti ɓen arɓe toon ɓe de ala kala ko ɓe nawi toon ko laaɓi tene kadi aɓe jaɓɓi ga henna kuule e nder ɓattukuji maɓɓe wonno mo ɓe keedani o ala kala hande ko rokka e fodde mum wiide a konnguɗi a maɓɓe kamɓe ɓen heedanɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie gartaten koye ñaw coronavirus 1600 woni ƴewndaɓe kikiɗe hanki o 941 mbaɗa ko test jawɗo heddiɓe mbaɗa ko test laboratoire ngol woni go Mauritanie ɓeydade limore mum gila tan wen peƴƴerde ɗimmere nde usti no fewi kene fota wonde 38 hanki woni tawaɓe ene jogui oɗon mboros no jagoɗo holliri 209 ne tawe cuuɗi safara ene keɓa cellal mumen a sifande nandirala hakkunde laamu leydi Mauritanie kam e laamu leydi Chine kene fota wonde 21 taw ko médecin safroɓe ɓe leydi Chine ma jillo e nder leydi Mauritanie hitande 2022, hitande 2028 to hôpital mo Lamitia fenma to hôpital mo Kifa ngam wallidde laamu leydi Mauritanie kam ene wondi e safara sarɗiyankoɓe leydi Mauritanie hanki e lulnde maɓɓe ɓe kolliti ko fate banggue ñamande 722 million ko preje ugoye woni ko hatojina ngam ha hande jokkude haare haɓade oɗo henna mboros biyeteɗo coronavirus. Ɗum ko caggal nde jagoɗo économique dari hanki e yeeso maɓɓe neɗɗo kumpitiɗo joguiɗo nden kay kisal kam wonno directeur général nden ka leydi Mauritanie woni Mohamed Abdallah Wuld Taliba hanki e nder konnguɗi makko ɗi o yaltini e nder haalirde nde RFI o holliti Mauritanie ene jogii timmal, ne jogii heblo, tene kadi ne jogii karallagal ngam oɗo saha ƴettude nden kay kisal e nder leydi mum kala. Ɗum noon ko teskede ɗiɗo duuɓi kala Mauritanie ne ɓeydi nden kay kisal hakkude mum e leyɗele hoddi mum, tene kadi Mauritanie ne mewɓodiri e pinal mum ngam oɗo saha hadde kala kene wiye jangoji walla ni haɓade ɓen seɓɓitiɓe taw ko taweteɓe yoga e leyɗele a Sahel wa arti e jarde wonande a darde Mauritanie kam e koninkoye mum ha tenti kadi tambiɓe nden ka e kisal ɓiɓɓe a gendi leydi Mauritanie kala a jagorɗo pétrole kam e gaz mo leydi Mauritanie holliti ma wat ñalawma laɓɓitinde ngam laɓɓitana ɓiɓɓe leydi ndi kala ko fati banggue pétrole e gaz jiitaɗo e nder leydi Mauritanie. On ñalawma noon waɗata ko 24 lewru mai e nder ndeɗo hen nduɗo lewru ndu gonɗen e tawtorede a bip kame ene woni tawtorede wonande société ji liggotoɗi ko fati banggue pétrole kame gaz ko wayno bip ene wondi e Kinross kame a Cosmos ne wondi kadi e cate goɗɗe kala maɓɓe laɓɓiɗan ɗum ɓiɓɓe Mauritanie naɓe kala sardiyankoɓe Mauritanie naɓe sete jano toon to Damas mo leydi Suria ɓe kolliti hanki kikiɗe ɓe joɗodima e hoorejo leydi Suria woni hoorejo leydi Suri ganduɗa to woni Bachar Assad ɓe dañi yewtidde e makko toɓɓe jaajɗe jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie kam e leydi Suria. Sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali caggal nde sakti wonande jogiiɗo konngol gouvernement mo leydi Mali e nder haalirde nde leydi Mali wonande ñande jamma 11 ne jofi 12. Leydi Mali faddima taw ganduɗa ko jango walla ni mbiyen kuddata pollugol laamu gonnogol e fewjeede. Ɗum noon ko ngam renseignement moƴƴo mo ɓe jogii, ɓe mbaawi fawde juuɗe maɓɓe woni officier ji, kame sous officier ji. Oɗo sana ɓe jokki ko fate bangge loskoji maɓɓe ngam fawde juuɗe maɓɓe e ɓeen maaldiɓe ɓe, wadduɓe maɓɓe maalde e nder ndiɗon mbaadi. Wonnoon nanngaɗo ne ɓatti galle Kuluba no feewi, woni kadi ne ɓatti oɗon colonel biyeteɗo Assimi Goïta, hoorejo leydi ndi o saaha mo gonɗen général Moussa Demba. Moussa Demba Keita wiyama teep, kanko noon kam wonno chef d'état majeur général armée jagorɗo nden kay kisale laamu Ibrahima Boubacar Keita weddama e kaso, taw kadi fadi ñawore makko tumede dirtindemo ngaluji jonɗi no feewi e nder laamu ngu o laamino M5 RFP ko catal mouvement jibinangal 5 lewru juin haɓatonongal laamu Ibrahima Boubacar Keita e conférence maɓɓe mo ɓe kuccodiri e jayindiyankoɓe ɓe kollitti aɓe jaadi no feewi no feewi e jaltugol leydi Mali e catal biyetengal G5 Sahel, mbele kadi leydi Mali wawa yiitade hoore mum, jeyto hoore mum, kam e koninko mum kala, kono kadi ɓe jonnani oɗo kuddata miijinoɗo, pewjanoɗo, waɗede e leydi ndi oɗo saaha wona place mum. Ɓe kolliti hen mette maɓɓe mawɗe no feewi. Cukko hoorejo leydi Benin biyeteɗo Mariama Cabi Talata waɗi jillu mum to Bamako, lamorgo leydi Mali kikiɗe hanki o jaɓɓimama mo toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Senou woni Chekela Kogala Mayiga hoore jagoɗo leydi ndi bismama mo toon wari ko jillu cehilagal kame golle e muññidde leydi Mali hollidde Benin e Mali ko leydi ngotiri tampini finoɓe to Ba Fulaɓe kame ma hinna kala ko wuyɓe wujjoɓe nder jumaje jamaji, wujjoɓe kadi e nokku kura, kame nokku ndiyam kala, ala kala ko ɓe ɗacci caggal kan nguy kane mawnine noon maire nokku o e waddude brigade taweteɗo to Ba Fulaɓe kala darima ngam yidde faabade finoɓe taweteɓe toon to Mahina kam e Ba Fulaɓe kala. Sen giwi to leydi Mali, paɗen koto Guinée Conakry, to Guinée Conakry procureur général, woni procureur général jogiiɗo dossier ji jiɗɗo umminde loskoji luggi no feewi ko fate bangge laamu Alpha Condé kame 26 woɗɓe tuumaɓe woni on biyeteɗo Charles Alphonse o darni ñalawma hanki o officier ji makko police kame gendarmerie judiciaire. Ɗum noon ko ñalawma hanki 17 mai ngam oɗo saaha ummanade loskude ɓen tuumaɓe wargoji kame lebte e laamu Alpha Condé. Finoɓe to géré coréen ne tawi nder leydi Guinée gulali lukali mabɓe oɗo saaha pharmacie ji tawiti toon kala koko gasi leɗɗe ha tenti noon ɓen joguiɓe ñabbuji chronique ko wayno tuberculose, diabète, gueɗe patuɗe ɗe fannuji kala koko donkana, ko noonne kadi tension kala ɗo saaha ala kala ko heddi toon e leggal ɓe erima laamu ngu nde ko ɓuri yawde so fabuya ala, ala kala ɗo ɓe jogori fawde koyɗe mabɓe to Côte d'Ivoire kene fotta wonde 50 soldat hanki darima yeeso chef d'état majeur armée leydi ndi ɓe keeɓi araray mo CEDEAO ko ɓe inniri lafaji daneji kamɓe kala noon ɓe neldete ko toon to Guinée Bissau ngam ɓeydoyde nden ka e kisal hono no wirno CEDEAO ma neldu koninkoɓe muɗum to Guinée Bissau ngam tambade nden ka e kisal général Oumar Sissoko e Mbal mo ganduɗa lewru février ɓennu ndi heeɓino kuddata gonnoɗo e fewjeede e nder leydi ndi sanga nde waɗanno battu mum jagorɗe to Burkina Faso wonande ɓen sapeur pompier en kame jagorɗo min yiilatanoɓe sagataɓe jeetato ɓittiɓe e nder gasɗe kene foto wonde 580 métre taw ganduɗa ko suudu yiiloyirdu kanŋe tawetendu nder ko toon ɓe moftino gila ndiyam yettade ɓe sifti noon kene wona million ngaji 100 e ko fawi litre ndiyam woni ko ɓe jaltini haade ɓen yoolade toon. Ɗum ko caggal toɓɓoli mawɗi ne jippatno kene wona lewru aɓe gasa jamma e ñalawma ngam yiilade ɓen. Hanki nde ɓe jetti suudu ndun ɗo wonno ɓen sagataɓe jeetato ɗo moftino, hay goto ɓe tawani ɗon. Andaka noon holto ɓe ndewi, ko ɗon e ɗon noon laamu ngu waɗi e rango ɓuuri yawde yo yiile e kala banggueji woto ɓe jaltu leydi ndi. Ko ɓuuri yawde hen goto jeeya ko toon to leydi Gambi, goɗɗo ko to Tanzanie jeeya. Haɗa sa noon loskoji ene jokki hen, kono kadi suudu wondu ne heddi ya taw wona, toon ɓe moftoyi to Nigeria. Sokoto hanki ko seppoji gulɗi jeewo mbaɗi toon, waɗi ɗum ko étudiant ji julɓe seppuɓe wonde yimɓe mumen ɗiɗo nanngaɓe nde ɗaccite ko ɓuuri yawde. Ɓe noon tuuma e mayde suka debbo nottotoɗo Samuel mo ganduɗa e nder WhatsApp waɗi audio, waɗi natal ñiŋi hen annabi men tedduɗo jeeyi sababu ha étudiant ji nanguimo mbaɗe makko pétrole. Caggal nde piimo kam ɓoggi jonɗi no fewi, ko nden no watti ndi duppeɗe. Kono noon ɓe koliti ɓen jaggaɓe yo ɗaccite ko ɓuuri yawde ɓen étudiant ji to Nigeria. Keddoɗen ha joni tambinoɗon nden ka ngaalu leydi ndi woni a directeur taw ko trésor leydi ndi woni nottotoɗo Ahmed Idrissa gila tan hitande 2015 kam wonno tambiɗo nden kay kisal ngaalu leydi ndi kam wiya tep wedda e nder kaso jeeyi sababu ko dirtindemo 80 milliard koppreje naira, so tawi wattama e euro ma won 184 a million koppreje euro woni ko a dirtini to Tchad seppoji bannoɗi ñande 14 nduɗo hen lewru wonande joguiɗo konngol fedde catal biyetengal wakkittama on wiyama tep hanki o nanga o wedda e nder kaso ngam tumede ɓe dillinde leydi ndi duppude taw ganda ko Total pétrole gaz, kono ne kadi ko fate banggue essence gasoil e duppude boli e fiide toon policier ji kene foto wonde 12 police ha gaañi hen. Ɓe kolti loskoji ene jokki e wannoɓe ɗin seppoji kamɓe kala maɓe mbiye teɓa Ghana udditi walla mbiyana Ghana udditi walla Togo udditi keeri mum. Togo, leydi Togo udditi keeri mum hakkude mum e leyɗele hoddi mum. Ɗum ko caggal duuɓi ɗiɗi nde udda ngam teskede ndafu coronavirus. Gila nden leydi Ghana, leydi Benin, kame leydi Togo kala ha fayin ma Nigeria koko uddi ha tiiɗi ha wi hanki 17 lewru mai. Leydi Togo holliti udditi keerol mum hakkude mum e leydi Ghana, hakkude mum e leydi Benin, kam e hoddiɓe mum kala caggal duuɓi ɗiɗi nde uddi leydi Ghana jagorɗo mum caggal leyɗele erima ɓiɓɓe Ghananaɓe ne mbasata ɗannade wonɓe nder leydi Mali ne mbasata yaade to Gawo toon ko didol boɗoyol wonande ɓe caggal teskere oɗo saaha koninkoɓe leydi France gila ngiwi toon nden ka e kisal ene ngakki toon e wiide wonande jagorɗo mo leydi a Ghana, wonande jagorɗo mo leydi Ghana Somali, hoorejo leydi Amérique Joe Biden holliti ma neldu koninkoɓe yonɓe no fewi kene fotto wonde 500 koninke faade toon to Somali ngam wallidde armée Somali kame wondude koninkoɓe Union Africaine taweteɓe toon habtade catal biyetengal Al Shabaab gongal toon taw ko jokkodirgal Al Qaeda Islamique, wonɓe toon. Ɗum noon ko ñande 16 nduɗo hen lewru o holliti ɗum to leydi Maroc. Maroc hande itti, hanki itti ha laaɓi kala ken wiye test PCR nadde leydi ndi wonande so tawi a waɗani test a natta. Oɗo saaha ɓe gitti ha laaɓi ngam teskede ñaw coronavirus ne usti e nder leydi ndi. Ko wona ɗum ko kikiɗe hanki o jagorɗo holliti fiɗaɓe leydi ndi kala ko 335 neɗɗo CPI, Cour Pénal International, kene fota wonde 42 expert mabɓe jilloyima to Ukraine ngam yurnitade wargoji tayaɗe e gañal ɗe koninkoɓe leydi Russie mbaɗi toon. Ko ɗum jeeyi sababu hande koninke mo leydi Russie jarowo e duuɓi 21 a jaggaɗo toon to leydi Ukraine darima hande e yeeso suudu ñawol ndu Kiev ngam fadde ñawore makko. Ɗum ko caggal nde o felli gorko goto gonnoɗo e nder oto mum ngam yidde a tettude oto mum wonande loskoɓe heɓe kolliti e nder leydi Ukraine. Koninkoɓe Russie ne mbaɗa hen gueɗe kamtoriɗɗe no fewi. Ko wona ɗum ko noon hanki leydi Russie jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Russie noddi ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Moscou hokki ɗum jonte tati jalte leydi amen ko ɓuuri yawde kene fota wonde 34 Diplomatie France najo taweteɗo toon yo jaltu leydi ndi, ko wona ɗum ko Ukraine kene fota wonde 1000 koninke kaptotonoɗo e nder diwan Mariupol, kañumen totiri koye mumen armée leydi Russie caggal nde ɓe poola. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo hen na wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon, giɗo moon, sehil moon Sar Abdoullahi Sarr. Ketki malaiki jam, yo jam Allah hiran en.